assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV won ɓe nder leydi Sénégal hay bo leydi mo wone mun fof salminama inde manama yettode sikkela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aadi hayda men e moɗon e oɗo ñalawma aljuma ko roɓindo jayndeji joni joni koye jayde Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo ñalawma aljuma nogas tati lewru février 2024 kañumen kala dawi ko toon to galle lamorgo to nde tawno ko ɗum waali toon konngudi hoore leydi ndi Macky Sall toɓɓere ko wotere puɗɗortoɗen ko jayde direct news nden jayde ina wayno wi ko élection présidentielle 2024 tijjaɗi ɗi ina wayno ɓe mbi ko Macky Sall hay date goto waɗani précisé manam hay date goto joofaki ko yewti ko fadano ko e on tuma noon ɓe mbi kon ɗon entretien ni mo suudi konngudi wiidema kon ko chef de l' état ine wayno ɗum ɗon fotano wodde kono hankeddini yonti ko laɓɓitine ɓesguli leydi Sénégal e ko yewti e ko yiiɗi haalde ko manam tan wiidema ko ñande ɗiɗi lewru février walla ñande ɗiɗi lewru avril faandu ko nden tigui ko yewti koye mandat makko e mission makko kala gasata ɗo e nder leydi Sénégal e wiide makko noon ina gasa ɗin sonngoji juɓɓine ko adi fin mandat makko kono fof arti koye ngal ɗon kaldigal jorgal fuɗɗade altini tijangal kadi ma gassa talata e on tuma noon e wiide makko so tawi pamodiral heɓama daɗo jaggue so tawi kadi heɓaka fof ma ñobbu ɗum ha tiiɗa o nawa ɗum toon to conseil constitutionnel ko kañumen jogui hankkadine happune wayno wawde darnude on ɗon date élection présidentielle ɗin konngudi chef de l' état ene jaaje hello tati e nder nden jayde dawol coow le réveil journal e oɗo subaka wi ko gonka leydi ndi Macky Sall hors sujet manam sino tan hande ko élève wonno to banggue on ɗon fannu wiyete ko maw leydi ndi waɗi hors sujet ko noon janenkoɓe mbi ne wayno habdi wonde maw ummo e leydi ndi ñande ɗiɗi lewru avril ñalawma mbo mandat makko gasata kono noon e wiide makko foof noon fawi koye on ɗon dialogue janenkoɓe mbi ene wayno ko ɗum flou total e on ɗon date organisation sumgoji présidentielle tijjaɗi ɗi ɗin ko guɗi e sifaji kala ne tawe hello nayyi e nder nden jayde le réveil journal Vox Populi oɗo subaka wi ko mandat élection mandat chef de l' état kono kadi ɗin sumgoji présidentielle ɓe mbi ko Macky ne wayno tan e oɗo saaha hannde laɓɓitini on ɗon flou manam on ɗon question ko yimɓe mbiyanno beele omo heddo e leydi ndi caggal 2 avril walla heddota ko foof laaɓi hanki toon to galle lamorgo to chef de l' état wi ne wayno ma ummo e nder leydi Sénégal ñande ɗiɗi lewru avril ko wawi wonde fof so tawi ko hokkude pouvoir on ɗon chef de l' état kesso walla ni so tawi élection ngaji ɗi juɓɓinaka foof e wade noon ko gummotoɗo e leydi ndi ñande ɗiɗi lewru avril 2024 jayde l' observateur e oɗo subaka ari koye on ɗon sortie médiatique du chef de l' état ɓe mbi ko en rattrapage maw leydi ndi woni koye en rattrapage no ɓe mbiri ñande ɗiɗi lewru avril noon e wiide makko mission makko e gardego leydi Sénégal ko ɗon haaɗi ko ɗon haaɗata e on tuma noon ɓe mbi oɗo saaha hannde ko maw leydi ndi Macky Sall arti kadi e ɗin konngudi walla e ɗin biyoje bindi hani image uji e média ji international jopiɗi leydi meɗen Sénégal tawi fandare nde wonno ko bonnude image makko chef de l' état ɓe mbi ko loggani ɗemgal ñiŋi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hono média ji partenaire ɗi leydi Sénégal kono ɗum ko arti on ɗon loi amnesty gam yafade Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye e wondi mum ɓe mbi foof de ina wayno ko hunde ganduɗa nde hewɓe kolliti hen weltare mum caggal nde suutingol ɗon konngol maw leydi ndi konngudi muɗum nen jaaji nder nden jayde l' observateur le Dakar wa quotidien koye kan haala arti nden jayde wi ko Macky face à la presse fin de mission ñande ɗiɗi lewru avril e gardego leydi Sénégal ko maw leydi ndi haali ɗum hanki e yesso ɓen jayndiyankoɓe holliti wonde ma kaldigal woto ñande aset ñande altini e talata e on tuma noon ko etade dañde ko wiyete ko walla hebde ko wiyete ko concertation pamodiral beele on ɗon date présidentielle ne wawa yuɓɓinede so tawi on dialogue wawi hawrude e manam famodiri e date fala kalam so tawi pamodira nini kanko kam so woni ñande ɗiɗi lewru avril ko guiwowo e gardigu leydi Sénégal jayde Dakar presse kañum ne arti ko yewti ko haajone e ngal kaldigal walla e on ɗon conférence de presse hanki hakkude maw leydi ndi e jayndiyankoɓe nayo walla joyoni leydi Sénégal libération gaccirgol Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi
ko maw leydi ndi wiyani yadani hen wiide makko noon ne wayno kanko ni ko ɓurɗo ha joni erade sénégal naɓeɓe nde garata e dialogue kaldigal mbawa hawrude saabu wiide makko sénégal foti ummade e oɗo situation kala tan nde manam nde manifestation waɗi sukaɓe ne manam ne mbare hen te ɗum ɗon fotano wonde wiide makko foof noon o wi ma heeɓo e kaldigal te on ɗon pardon woni ngol jafugol hani e réconciliation nationale omo ɗamini ma ɗum fawe tabal ngal ko fayi arde ɗin ko nguuri chef de l' état ina jaaja nder nden jayde dakar presse jayde enquête natiri dingadal koye on ɗon fannu ɓe mbi ko on ɗon concertation yewtere gam etade fawde date kono kadi ɗin sumgoji amnesty libération e ko yiwti ha joni eɓen prisonnier ji nangaɓe hande kasoji ɗi jaynenkoɓe mbi ko gongaji maw leydi ndi Macky Sall ɗum woni koɓe garti hen ina tawe hello tati e nder nden jayde enquête Le Soleil gendiri nde wayno ko directeur mabɓe général ni wonno toon hanki e namdade maw leydi ndi woni Yaha Mbaye nden jayde arti wiide wonde ko Macky face à la presse hanki le président rassure le pays manam maw leydi ndi oɗo saaha hande ne wayno tan deñi hakkillaji ɓesgol ɗi kala e kuuɓal caggal nde o wi ene wayno altini tijjaɗo o ma fuɗɗo on ɗon dialogue national caggal muɗum noon e wiide makko maɓe ƴeew yewtidde ɓe nangga date sumgoji présidentiel ko wona ɗum en tout cas no wawi wade foof mission makko gasi e nder leydi sénégal ñande ɗiɗi lewru avril e ndeɗo hitande e wiide makko ni oɗo saaha hande ni kanko ala hay tuuyo e muuyo ni jokkude odela woni caggal ɗiɗi lewru avril tijandu jayde las quotidien ɗin sumgoji organisation présidentielle ko addi ɗiɗi lewru avril janen koɓe mbi ko Macky Sall lawƴi juuɗe muɗum ha laaɓi ceere ko yewti on tumamuye mo ganduɗa kala e sahane fawe dow hoore makko wonde wiyede ko jiɗɗo wadde maintenir e on ɗon pouvoir jayde Dakar Times ari koye ɗin konnguli chef de l' état oɗon interview mbo waddi e ɓen jaydiyankoɓe e wiide makko tan walla e wiide jayde ne wayno ko pardon e réconciliation woni ko yafade kono kadi e weldirinde nangal ɓesgol leydi sénégal kala e kuuɓal ɗin konnguli chef de l' état ina jaaja nder nden jayde witede Dakar Times li quotidien ari on ɗon réconciliation nationale beldal guindi wiide mabɓe noon ko le prix du pardon manam ko ɗum coggu yafuya maw leydi ndi Macky Sall artini on ɗon ko fayi arde gaccirgol Ousmane Sonko e wondi mum Bassirou Diomaye Faye e waɓe noon tawi wiide makko noon foof ina jaari so tawi Sénégal ina heɓta jaam muɗum mo andirano o maw ummono ɗen ɗon koyɗe déjà ni wiide makko o yamiri gouvernement mbo leydi Sénégal ina wayno tan yo ar hen ko ɓuuri yajde beele tan jomumen ina mbawa hebde tigui ko cohli ko jayde stade quotidien ko ɗon natirten garen e ko yewti koye coftal balli match amical Sénégal Gabon fuɗɗima waɗede démarché jani koɓe noon mbaɗi ko namdal mbi holko saabi Sénégal ne yiiɗi fottude e équipe mbo Gabon tawi ko match amical goɗɗum ko tawete hen nde wayno ko ñawore duuɓi nayyi e demi duuɓi nayyi e feccere woni ko taƴana on latéral brésilien gono latéral toon FC Barcelone wiyete ko Dani Alves ɗum woni ko fawa e dow makko tawi tuma ko viol woni yande e suka debbo ɓe kollitti wonde noon nde wayno tan on ɗon Dani Alves nde wayno ko metti wonduno e saaha nde on ɗon juge waɗatno prononcé ko yewti on ɗon pen hanki toon to Catalone jayde witende stade quotidien ha joni ko hen keddotoɗen Lamine Camara e match ne foti hande o darnude koyɗe ɗum koko yewti e on ɗon championnat journée avancée toon to Ligue 1 française joni joni paɗen koko yewti koye on ɗon Odia woni bande de dessinée bande dessinée woni ɓen ɓe ganduɗa ko jaynenkoɓe la tribune ko mbiyata ko Odia ne wayno ko ɓen ɗon tigui mbaɗi dessiné ko yewti koye actualité mo jii toon yesso ko chef de l' état maw leydi Macky Sall ina ɓitti 16 woni nden joɗorde to maw leydi jotto ina wonda ɗo ne wayno noon o wiɓe ko talata ɗiɗi lewru avril so Allah jaaɓi min mami accu affaire manam je lâche l' affaire kala ko fate banggue affaire état ko guiwowo hen ha laaɓa ceer ɗum ɗon noon woni ko ƴetti on ɗon saison nawori ɗum noon woni ko hawi candidat ji ɗi ganduɗa ɗi ko goɗɗi ɗi e ɓen wiyeteɓe candidat ji spolié ene hen mbiɗo wonde mais ko wawi wonde foof kam accuɗon bang mo tawnoɗa ɗon o goɗɗo wi wondene ko c'est ça minen waɗi min intéressé ko on ɗon ban on ɗon siège mo ƴettuɗa o ɗum noon saɗa yaaha kono siège o kam accuɗon goɗɗo wi wondene ko tekkofi c'est à dire ko mo wolof wimo ko joƴƴin ɗon ko joguiɗa ko janenkoɓe noon binde bindol less les 19 candidats à la
présidentielle tawi fof en ina dari ina kuccira chef de l' état moni fof ne joofo ni wi wondene wona an min cohli mais ko jooɗorde nde joguiɗa nde ko nden min cohli ko haalamo ko woni ɗo ko bande dessiné nam kono ko konngudi ɗi ganduɗa ɗin jogui ko firtata e kala e saaha konngudi ɗi ganduɗa ɗi ina jogui aussi famamuya mo ganduɗa hayso tawi ne jolni jalni kane mais ko ɗum sifa ko ɗum enseignement kono kadi ko ɗum maniére de wadde informé ko wona ɗum guddirten oɗo robinet jayndeji je reprends ko wona ɗum guddirten robinet men jayndeji oɗo ñalawma hannde ko annonce walla mbiyen tintinde bandiraɓeɓe ñalawma ɗemgal niniwal ina mawnine janggo aset nogasine lewru février toon to centre sudi hot tawate ko toon to yombol sanga waktuji 16 yimɓe ne ñagane garata e waktu nde tawno eɗen jogui probléme waktu ko wona ɗum ko wiide wonde kala ñande nogas goo lewru witendu février ene mawnine ñalawma ɗemgal niniwal pelle noon ɗe ganduɗa ɗe ko dariɗi ene mawnina ɗum to banggue ɗemgal pular mbaɗi ɗum ko aset janggo nogasine lewru ndu ɗen pelle goni woni biteɗe ha joni fedde godal gomo daraningol leñol wondude pengal Mamadou Alassane Ba wondude CJP fedde jeyandiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal pular windere nde e pelle goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko baɗe noon kañumen kala ma gar tawtore ɗum ɗon e won tuma noon wonde fedde deyirde pulagu nden kadi aussi ko hen jeeya ɗeɗo pelle kala tammodiri e ndeɗo hitande hikka ɗum woni changement o ɗum kadi woni ɓuural ngal saabu pelle ɗe kala naggodiri mbi ene mawnini ngal ɗon ɗemgal on ɗon ñalawma ɗemgal neniwal ko janggo no mbiɗen ni ɓuural gongal hen ngal jogori tambade yewtere nde ko Ibrahima Mokhtar Dare Sarr jaydiyanke mbo leydi Mauritanie wittiyanke windiyanke kono kadi député toon to assemblée nationale mbo leydi Mauritanie homme politique toon to ndin leydi république islamique de Mauritanie kanko tigui tamboto nden ɗon yewtere eɗen gandi hikka mo windi deftere walla ni mo windi deftere mo joguide deftere witende langue nationale et média audiovisuel c'est à dire ko ɗemgal ɗemɗe gendiji e nder caktirɗe ɗe kala ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ina famni kadi won famamuye won lowdi wonde hen woni gartam woni hen ɗum noon eɗen ero bandiraɓe nde tawoyta toon ɗen ɗon pelle kala toon to centre sidi hot aset 16 lewru nduɗo aset nogas e nayyi lewru nduɗo woni janggo sanga 16 waktuji 16 toon to yombol centre sidi hot ko ɗum noon ɓuural e ɓamtare tamboto ni ɗen ɗon gueɗe to banggue ko wiyete ko ha joni modération joguiɓe konngudi ɗi ha ɗum wawa yuɓɓude ko hamme Amadou Ly mo 2STV wondude Souley Ndiaye gollidannoɗo e on ɗon Ibrahima Sarr toon to RTS e haalirde ngenni kono dawla Sénégal ko wiyete yewtere muɗum andu sa andin ko ɗiɗo gayi mawɗi tigui tamboto nden ɗon yewtere ɗum noon moni foof ne era janggo so Allahu lamɗo jaaɓi enen kala dokkodiren toon aadi inchallahu rabbi ko ɗo min kadata e moon e roɓindo jayndeji adamen e moɗon ko altini so Allahu lamɗo jaaɓi ko wona ɗum en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage ko Ali Fall yo Allah hokki en week-end moƴƴo malaɗo